kuuli Allah la fatahna alayhim barakatin min as-samai wal ard mami udditanɓe barkeji asmana leydi ha wiya tab asmana hokkata leydi ko fuɗi fo ara ɗum ma yimɓe kewi ndiyam toɓa mankata ko waɗa leydi fo ara ma yimɓe kewi hayso heege hangama suusa hirdade ɗen guure saka dawa ɗo hayso heege hangama suusa yaade leydi toɓori cay e worɓe dariɓe tiɗɓe remoɓe andi leydi ɗimin ala ɗo caysagal heege wonta ɗo ɗum tagi oɗo sirru wo sirru hada ma arifta gayra marra kala ɗo tawɗon yaajede kala ɗo tawɗon ko wiyete ko ama woni ndiyam kewɗam leɗɗe biltuɗe ndiyam no doga kala ɗo tawɗa ɗum e tawɗa yaajede la yujedani illa hayso tujadu ɗumaninati wal adli wa yazulu zulm kala ɗo tawɗa yaajede kala ɗo tawɗa dañal timmugal ko nokkuma ganduɗa deƴereno ɗon nunɗalino ɗon toñangue ala ɗon gueɗal tawta ko yimɓe tout poti e nder haqqeji mabɓe fala zulmun wala irhaqun la muhabatun wala rusha fil ahkam allahu akbar o wi ɗon a tawata ɗon toñangue a tawata ɗon ɓittede a tawata ɗon jingol a tawata ɗon jeengol leydi ndi tawɗa jeengol jamala ɗon tawɗa jingol ƴeew wakkille bande en wuldema kono taɓe jaɓani mbiyatma go min jaaɓi kono soɓe birnima noon mbaɗa ɓe jooɗo haɗa wona ɓi ganda gadda ɗum kono noon waɗi noon boolma ala maara e ŋañoto koye tani kalɗa ko de ko goonga kono ko ɗon foti e mbatta haɗa wona ɓi moƴƴo e wuro jibinɗa heen gadda ɗum hono no sallllahu alayhi wa sallam addirno moƴƴere bandu men hol ɓurde moƴƴere nde nelaɗo adde bandu men hol meɗɗo labde reedo lesso subhana yetti mouhammadou salawatullahi wa sallam aleyhi kono noon holkoɓe jaɓɓi ɗum ɓe mbi ɗum i jam ko an haalanta min ɗum ɗo kono nelaɗo mbahmum wonno lamɗo onon fo ɗon jangi on jangi ko abdoul moutalib wonno lamɗo makka de abdoul moutalib yewtoma laami makka wona abou talib wona koni walidu makko kanko neyimo wona nelaɗo ko ɓi laamɗo kono beele ɗumngu moƴƴagu ngu e laamu o addi annabagal fawi hen ɗum ɗo fo rendina ledda ladde o wiyoma tikka o wiyoma ƴeewa ko jibina ko min ko mbi kaari mi haala sale Allah wi ɗum oto wan noon de koɓe kaalata ko ɗin felex aji garoji e ma e ɗe ƴettoje e ɗe jannoje e ɗe ŋaste ya mouhammadou wasbir ala ma yaqulu wattu haqqille ko layananmi wattu haqqillaji waɗi noon ko simore nde layata ɗum wona min layata ɗum gandi ɓe ɗum famɗi layde yani muñ koɓe mbiyata ko kala e men baajotoɗo kala men jangguinowo tawi muñani koɓe mbiyata ko a waɗat a nokkata ƴulɓe la budda jiɗɗo duɗal kuɓɓungal adorto ko cuurki la budda gutta walla ndifa sa gasni sogal huɓɓi tan jiyata kaɗa tokño waɗi noon tawi guite kaaɗi rot ɗum noon ya mouhammadou banden jaɓani ɓe jaɓaniman ko goɗɗa ɓingu moƴƴa ko ɗum ɓe paalaka ɗum ɓe jooɗaka joni noon koko gadduɗa ko holko gadduɗa ko konngol gotol yongol laayi ay ko addata ko mawde kinare konngol gotol yo laayi hanke ko layatno laata nani uzza nani manata nani hubal nani abdou hono wiyete e mawɓe ɓuraysi nani sanadid kaccoraji ɓuraysi ma won capanɗe jeenayyi kaccor ɗiɗo kaccoraji tout ko kalata ko joni noon ɗum ɗo fo yo deƴƴe yo hedda tan ko an haalata ɗum ɗo cikkata ma jaɓire noon ela ɗum jaɓirtake noon ko ɓingu baba woni ɗo ɗum noon ya mouhammadou addi moƴƴere addi teddugal yantini hen needi yaltini hen muñal wasbir muñ ala ma yaquluna koɓe mbiyanma ko ayi koɓe mbiyata ko muñ koɓe mbiyanma ko koɓe mbiyanma ma qur'ana layan mon koɓe mbiyata ɗum joni koɓe mbiyanma ko muñ ɗum caggal ɗum wahjurum alhijra aljamil wahjurum hijran jamilan keɗeɗo de allah kollay ko qur'ana yuuɗi e ñande fof tan an kam ka majjuɗo ɗum tan ɗum tagi ñande jinneji jiiɗum ñande jinneji jiiɗum ñanden jo ko yoni gacci ha ɓuloyi ara ñanden ganda toon ko jinne wawi jaɓal wan noon ko jinne wawi men laabi temedere ina yananaɗo tolniɗo e doole siko ame dakaru ngo majjat men kono noon ñande jinneji janadiri e mouhammad
wallahi ñanden ɗi jii gorko ɗi jaɓi jaɓan lay goto meeɗa yi ƴeewen noon enen wiya ɗo ko wahjurhum hijran jamilan onon nana lugal arabi qalila wahjurhum ko ɗaccuɓe hijran ko ɗaccugol kono holko reftiri hen ko jamilan siko tawi neɗɗo so on cippiri a liɓata ɗum ina wawi jooɗade duuɓi temedere doomaki ma ina wawi jooɗade 4 hitande wiyanima luɓan wutte walla mbuuɗ ɗiɗi siko tawi on are wi ɗum sa waɗanimi taƴa holko wiyanma ko kalta ko mi ala hen sohla ummo ɗona attention ay ko ni wiyanma tawi ka ñamɗo laccirimi ñamminanmo gosi ha ko min mbiyata ɗum noon bande en ɓe nodduɗa jaam caliɓe woto woppuɓe woto felɓe woto yennuɓe woto aybinɓe woto woppuɓe so wona goppugol jongol ngol ganduɗa siko goto mumen arti tawata hakkude mon ko teddugal a teraga woto koppu ɗum ha ɗum laaɓay wahjurum hijran jamila yo tanna qur'ana waɗi onon wajotoɓe la budda mbatton haqqillaji sona ɗum banden gaddotoma ɗaccu so banden ɗaccima on jagguiɗɗa ɗum noon ɓe nodduɗa fof ko banden ɓuuri wandir asirataka al aqrabi haalan ɓattiɓema ɓe qur'ana wi on bi antu daarihim puntodira maɓɓe woto janibihim wo togdi an zallatim wala to ati yani wonko ɓe mbaɗata la budda mumna hen guite mbasa ɗum yiinade an yo won haajuma tan yoɓe paam ko gadduɗa ko hande no wadduno goto kaccoraji hen goto o tawi nelaɗo masjid nabi e nelaɗo wi nelaɗo min noon hande ko gallam gottoytoɗa nelaɗo wi ɗum jaaɓi nelaɗo yeehi ha yetti nelaɗo wi ɗum mi ari mbeɗa wotto kono noon minne mbeɗa jogui charde o yol koni charde oye tuuba jaɓa Allah o andi so jaɓani ko haalde nelaɗo ko chardi ko nelaɗo jaɓata ñamde o tuubi tawi kay ɓuuri wonde adu Muhammad ndo yaltinde ɓe jennimo o ruttiti o ƴattiti Muhammad on woni to qur'ana mo on jotto hen ɗo e duuɓi leytani ittakhadtu ma ar-rasul khalila ay hani no min nangi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam giɗo ñade hen jiyata no way minsude o ƴakkat juuɗe makko metti saabu ñade Abu Jahl jennimo yani Walid ibn al-Mughira en ƴattimo ha o yalte moƴƴere nde o dañño kono ɗum tagani Muhammadu rikkilde Muhammadu kam na yawtiri yeeso tan wahjurum hijran jamila saare bamma wina ñaaɗa cuuɗoyta ko bagi moƴƴo wutte moƴƴo mbaɗamo dawme ha mo wawano sodandore mum mbiya baba jundu o kawma ƴeewa tuuba jodɗo mbiya ɗum eɗe paɗe faɗɗa ɗum yayma gadda melfo jooɗ mbiya nene o melfode no hande ma mawne gorko walla miñe gorko cooda comci kewɗi on waktu mbiya ɗum ɓorno ɗum diƴe mo ganduɗa aɗa yiɗi noddude ɗum o dawa ƴeewa ko jogaki ko sohli mbaɗa feere an dañando la budda wahjurum hijra haɗa yahata mumen étape junggo no yaaha hunduko ko no yaaha funti o no yaaha neware nde no yaaha moƴƴere nde no yaaha kara sira nde deftuɗa fof yo julɓe ñaam kono moggude hirade ma sa nani yimɓe ne gaɗa wiye mofte to kadi noon mbiya yo yimɓe ndewa Allah anne rew Allah anne rew non wona rewde Allah ɗum aɗa e longguere ay la budda Muhammadun wasbir muñ artir haqqille ma ala ma yaqul ko mbiyata ko haasidagal jaggueɓe kono wona majjudema fayida ko gaddanɗaɓe ko caggal ɗum wahjurum ɗaccuɓe kono noon hijran ko ɗaccande jamilan yonde woto won he sa wini mba liɓata no wiyanma wiyata ka ɗum witam noon sa witi kam noon somi liɓima ɗo a fayidal laccire cengle de guila subaka wonata ɗum noon la budda du'atul haq ni Muhammadun sallam ɗum taki qur'ana wi ono nokku goɗɗo wa ida ra'ayta alladina yakhuduna fi ayatina sikon jii bonnoɓe diina ɓe no bonna fa arid anhum hatta yakhudu fi hadithin gayri ila gayri dhalika min al ayat ayaji qur'ana ngari ɗe ceedi fa arid amman tawalla an dhikrina wa lam yurid illa al hayati dunya qur'ana wini fa arid anhum wa idhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha tan haalda mabɓe haaldo mabɓe ko laaɓi ko leeri ko laaɓi ko leeri so gooten wima ko ɗum kam ko woni manamu jotta ha tiiɗa jabaɗa ɗum ha laaɓa mbiya ɗum ko ni Allah wi mbasa yaadaɗa ñegui ñeguina lappu ha kemna
place o e place mum caggal de garɗen haa ɗo o ruttuti kanko Allah to yimɓe to ɓurɓe sandalinde ɓe kulotan ɓe oyi woto wulɓe woto ɗenƴoɓe wasarni ɗaccidam wal mukadibina uli nema ɓe ganduɗa waktu ñamde mumen gasata de jola fo ñaama uli nema waktu fo ne jogui ko waɗe hunde jogui ko yari jogui ko ñaami poos mum no teddi ɓerdem kalitani rewa ko ñamade suusa rewde o bedda andi won yimɓe nani en waɓenama ina waɗi en beddaji suusa he rew suusa on noon ko dewateɗo ɗon ko wayo haɗa suusi ɗo rewde so joom ñamade jooɗima leydi wone ŋañade hone jawtata allahu akbar allah wi wasarni ɗaccidam min allah ɗaccam ya mouhammadou ɗaccidam wal mukadibina saliɓe allah ɓe an haal ko mbimami ko woto sippire woto woɓɓedire woto ƴattodire woto yennodire haalta woppidama mabɓe sa woppidikama mabɓe yani ya mouhammad sa ɗaccidi amen wa mahilhum muñanɓe qalilan seeɗa ɗaccidama mukadibina al mutarafihina nemiɓe jomen jawɗele ɗe mbeɗa yonma mbeɗa wawi yondema woto mahal aleyhim qalilan hatta yabluga alkitabu ajala ha mayde yetto walla allah jal ngalara oɗo aya mbo jippi koye hohoɓe qouraish e nanduɓe ɓen ha yawma alqiyama wa ru'asa'u makkata min almustadina qalat aishata radiallahu anha lamma nazalat hadi l aya lam yakun illa yasir hatta kanat waqatu badri oɗo aya jippade ɗum ko seeɗa tan tegui hen badri ari zarni wal mukadibina uli nima ƴeew tan no haala ya ayna hadise way yaadude ɗimin yani no aya o ariri ni accidam e nemiɓe ɓe joguiɓe jawdi ɓe joguiɓe fayida ɓe joguiɓe daraja ɓe ɓe jaɓata ko wiya ko salatoɓe ko moƴƴi fewja ko dendagal ko wiya ene moƴƴi mbiye accid min aissata wiide o aya jippide e wadde badri ɓurdani balɗe seeɗa allah wi ɓeeɗo siko min kawri ko ɗeɗo gueɗe min jogui koɗe nayyi eɗen mooli allah gueɗe nayyi mbeɗa jogui kasoji nayyi goto mabɓe fof ma wirto hen kaso yawta goɗɗo wirto o yawta haɗi nayyi timma eɗen mooli allah keɗeji bonɗi eɗen mooli allah subhanahu wa taala wi façon lepte leptanmiɓe ɓe eko keblanmiɓe ko eko paranmiɓe ko nayyi holɗen inna ladeyna inaɗa amen ɗo ankalan tongi oɗon gandi tongi toɗon gandi tongol de hoɗon gandi tongol ɓuuri fof bona dimo o tongama ñalawma naggam wonko heddori hande allah wi ko ɗum min gadorto soɓe gari min tonga ankalan allah wi min tongaɓe tongi tedduɗi ɗi mbaɗe koyɗe maɓɓe hono no mujriminen waɗaɓe kaso mbaɗete ɗum tagi imamu shabiwi aturawna anna allaha jala al ankala fi arjuli ahli nnar khasiyatan an yahrabu ƴewa tan goto anduɓe wi beela allah tongirta ɓe ko hulde yoɓe dok walakinnum ida aradu an yartafiu in falat bihim allah wi wona ɗum waɗiri noon ko ha holla ɓi adama yo hakkille haaldete koko nanata hakkille so jii allah na haalda men wonen gueɗe adda ɗum tan ha ɗum yetto men ko ha nanen ɗum so wiyama joni lacciri ɓendata koye galas ko ɗon lacciri waɗa ɓendata hakkille ma no jaɓa kono so wiyama so surtinama ina waɗa ɓodde aɗa jaɓa de o wi ɓeɗo mi tongirani ɓe anje yoɓe dok tongirmi ɓe ko haaɓe ɓeydo hoyde koɓe mbaɗatno ko yimɓe heccankimi hollaɓe ɗo ɗum ɓuuri hersinade ko goo lepp caggal de tongumi ɓe haa ɓe mbawa ɓoccitade ɓe mbawa dogde ɓe mbawa diwade yarata keeci yarata yeeso diwata ko fee dow wo jahiman mi weddoɓe biyetengol jahim biyetengol jahim ngol ganduɗa ko tashwil wujuh so yeeso weelingol tan nguro wiyata ko ñoret itto ha laaɓa hetto e keeci eɗen mooli allah allah wi caggal jahim wa ta'aman mi tottaɓe ñamde la hussatin wande ɗeɗɗe ñaama ɗeɗɗo ene moƴƴe keyɗuɗo
Allah wi ko ñamde kono hode ɗeɗɗa mana Moussa riya ɗo yawtata hootata hono jomum heddorto ñamde arde a yettiɗo hootata giyal tan no cubballa wiya ni ngal faloɗo moccuɗo one ɗeɗɗo andi moccowo guiye moɗata tuutem mottintako koye are tuuti fo wukkitan joni noon gasmo aɗa andi ina ñamanno yo ɗimin tan deke ɗeɗɗima ɗeɗɗo ko ɗeɗɗotoɗa ko hootata boowal yahata nder reedu Allah wi ɗum rewtata jahima he